mi nyalle jam mi nyallade jam on tawi neɗɗon ɗani e korka joom haqqille 3 en ɗon ɗin iri so Allah hokki neɗɗo ɗum wiyete ko bonus de Allah won bonus ko Allah hokkata ɗum neɗɗo pour jomum ɗano tan garo noon pindin ɗum ko woni ɗi rastaji ngoni jam rek fiyoɓe guitare walla jam tan bibi so neɗɗo wondema no firi suba fof yiro no wadde tawɓe mbino coronavirus ko premier cas kaɗo korko deuxiéme cas wona ɗum ko kasara waktuji jara korko jangara ene wula subhanallah balɗe jeegom hay nokku yahani balɗe jeegom korko noaso ɓewnani waye mi haalande an hammata koko séria muɗo rewi nder suudu noɓe muuri séria imi anda séria neno muuɗa suwi hon no kippira chocolat ji no lokkira te ko min tan e ma bon indam yim bonɗam indema min gorko moɗo kelifani mbiɗa muuri séria neɗɗo watta wona jikkumo min mbeɗa ñama chocolat ko an tan min mbeɗa ñama chocolat Aja. Orang laksa kerumbo. ɗum ko ñamte he an kam an aɗa ƴoƴi ɗum est ce que no sukara yaltata ko yeeso ma ngo hay ƴewɗon andi ñamata ko ala sukara ya addir sukara irtu 16 yiba mara waray yettade ñamde yettade goddol diida oga kangal ñam Ala fof majjintoɗa mbima mine maɗa golle galle omelette an guittu omelette o yal ye ɗum woni hande kandi ko gunda kadi wawa korko hande ko balɗe jeegom ɓandu wuloru koyɗe jaaƴode guira gojjode hoore fasode hoore kalni kijjirim targa ni yaltude ñuuƴi wawa fammi ƴewma an guire maɗe ko guire ɗum hoɗum kadi muuɗode sélia kadi aɗa suusi chocolat goppa chocolat o chocolat an kay min wona ɗum hayi kam ni an yimɓe gone korka ene pooƴ aɗa ɓutti docteur wi kara docteur wi komi wawa hoorde mbeɗa andi mi sellani hammadal kam e suturaji mum docteur ene wonde probléme machine ngaji hammadal ne wonde probléme korka gasi